وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مسلمي ماما في مسلمي ما كان دندانغ المسلمين دا مسلمي ماما كان مسلمين دا فوف. نعم. بدو جميع كسر وانا دندانغ الجود بواشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نعم. وأشهد أن محمد عبده ورسوله. نعم. الله ودان تويندر ده جم دندانغ الويندر ده فوي الله ودان من جم. نعم. يول بهافر بكالو دفيت ده وان مصيبة وان يو الله يبندمن. نعم. يول بهافر بكالو مصيبة وان يو الله يبندمن. بيادو داني بيلابي. نعم. won be ladde je yo Allah wadan be ton wura wadan be yo Allah wadan be ton wuya wadan be ton jam e cellal نعم. e kisal kade dañal kade dal fo wadan be ton sana ni non dan ni don yo kay de duftudo ndewno wona ay sambala kara o yehi نعم. ha wona maaji he o yehi sana ni kay neddo wiya kay yo Allah yo koy de duftudo ndewno yo Allah jañi نعم. koy do duftudo ndewno wona kala de se o yehi wala sura non reftude ndawdon on yaabe kala jessebe ha jetuybe yo Allah ko rewde dow نعم. wona ay otojo nay daro yo Allah ko rewde dow taw ko avion ngaji to wona ni ko raga wayin nga pari ngolo yo Allah ko rewde dow taw hay jorndi on jera ala ko heddi yo Allah wada non dum Allah en wawi wada non dum yo Allah non ko setti ko yo Allah dandu on kade kullon ko non danni en kobe yo Allah dandu ne de do gede fofu yo Allah dandu ne gede jaha ngaraji e yewende goddon e tampere gondudo e ladde e dom kay fof e gojaaji Allah tan non dum ittane dendangal kala juldo bi wa shahadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasuluhu ittan dum goje mudum e sohla mudum fara sawa on ko nyaw wondi نعم. walla ko donkal wondi ayema kala ko hebi mo e fittane makko ken sogol nam hakkunde makko e Allah yo Allah itamu dum buri yawde lomtina namu dum Allah ena wayi dum kadi wada Allah ena wayi dum yo wad dum نعم. lewru korka ndu non ko hande woni yewtere man arwaniri e lewru korka he hande joyi minen julbe نعم. onon mo heddi be ono hen ton nen horbe dimanche be نعم. minen horbe alerbe yo Allah wonan min yo Allah ono heddi be non do wonde koy mon نعم. ni foti godum ala baadu fani don horum on wonan ton kono minen kay hande ko joyi نعم. hande ko joyi yo Allah wallu min no min timminiri non pudduri e jambe cellal e nun dal e kisal ni yo Allah walliri non kadi min timmitiri non kadi نعم. e min nyaago Allah moƴƴo sabu annabi makko teddudo e deftere makko teddudo ndew jippini e lewru makko ndudo teddudo sabu de do gede fu yawodo nyalom kadi teddudo kadi نعم. yo wallu min e dum min timminiri min pudduri ni e yanede to koy haqiqa alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin نعم. bandira mele non sigi seybanabe fu eden duwonobe no fotiri eden beede kadi duwaw eden duttabe kadi e duwaw نعم. yo Allah yurmo maydo ya fu dum yo Allah harumal jeno barke makko hedde ko dacci yen boy sakanade mo e donade mo bi jayna bi sallallahu sabi dendangal bandirabe arbe fu o yo Allah widade men baraji dendangal bandirabe arbe be kambe fofu yo Allah windambe baraji aha bonenan do nyengto نعم. sumi yanu mi nanani mi halata haaje mada hen bone mo puddudon joni o e puddudon hanki ko maydo o ko baadam kadi ko mawnam kono ko baadam نعم. o bone woti dimmit wona e dow makko fudata onon sarifaɓe mbiɓe ha juuɗe jama nden no haydande koton goppe ka نعم. goppe so tawi janaysaji ɗi garto nden ko Allah ene laaɗo ngoni Cheikh Namti Tidiane en ɗam e jokkere en ɗam gacce mayɓe ɓe jeeda koreji mayɓe ɓe jeeda نعم. kono yon ngar janaysa njooɗo ɗon mayɗo ubbe dokke ɗon teddungal ɗo poɗɗon hokkede ɗo joƴƴino poɗɗon joƴƴinede mayɗo ubbe ha gasa yimɓe ɗaccite onon don paɗɗon ko haajama juule nangon hadaya haram waɗaka barke نعم. haram dente ɗe watte hen ko jam ziyaraji ɗi watte hen ko jam ɓaral ɗe watte hen ko jam mawludaji ɗi watte hen ko jam kala ko waɗe watte hen ko jam koko Allah yamiri koko Allah yiɗi kala ko Allah yiɗa Allah ala hen haaju yimɓe ngala hen paare ladde نعم. woto ɗum fawi oɗon sirfaɓe oɗon mbawi kay wurde Allah ne wawi wurnude on Allah ko wurde ko fof noon Allah ɓuri hande wurnude نعم. son mbayino paɗon no poɗɗon wade Allah kay ronkanani on haydara نعم. saka oɗon ñaago miskineɓe saka oɗon lorla miskineɓe woto yimɓe ngata e janaysa onon arɓe hanki ɓe fof sirfaɓe onon fof qirrima dade ko woytere mayɗo o ala e moɗo fof mo teddinta ala e mo fof mo jogani ñamade نعم. aɗum fof ne andi Ceerno Mar si siri fof ne andi mo gure ɗiɗi e rew murtana kam ko mbawmi seetade ko نعم. wono majji ala e Fuuta
e yidde sirfaaɓe e waawde hokkude hadaya nam fondu ligisayɓe kayɗo ɗo jooɗen ɗo fof heedi caggal e hokkude hadaya nam hay goto mo rewani mo ñamade on araɓe hanki ɓe foto jano toon e wi on dokkama gueɗal mo noon ko teddinede nam kan ɗon ko teddinede ko wajibu e juuɗe he teddin toon ko force teddin toon alay sago teddin toon mawnin toon son calaki teddin toon mawnin toon kono onon yo safarore mon haɗu gure yo hanide mon yo haade mon haɗu gure kaji nam onon kay so tawi on gari onon fof ɗon irri ko majjo son gari kan toon ko ballal waddude ɓesgu makko wallude aliyatema makko wallude rewɓe makko wallude bandira makko ko nawi hen nam kono jombajo waɗinaka ronde hirki ala ɗum ala hen nafata ɗum goppe on mbaɗi ko boni on mbaɗi ko suufi ko Allah boni waɗa ko barke nam kadi ko min tawi haali ko baɗam ɗum fuɗɗata e oɗo bone hay somo wona baɗam hay somo mi anda nam wonde kay yon ngari e jane saji e nduɗon ha ngani yon dinnan hade mbimi ko haram waɗa ko barke ɗum ala fof ɗo fawi nam Allah gurnuɗo yimɓe fof ɓe ñagoto ɗon ɓe Allah ene wawi rokkude ɗon ko ɓuuri ko ñagoto ɗon ko ɓe ñagoto ɗon hade yuji ɓe nam ko Allah hokki ko ene ɓuuri ɗum teddungal ngal Allah hokki ngal tan e yona fayida mo Allah hokki on tan e yona yoni tan ɗum ɗo ko wiyede Chérif bani Hasim nam kono wona ko ɗum ɓe kon Chérifaɓe no lorlimo ɗon lebta yimɓe ngara jana mbaɗa ko mbaɗanno silkiji mumen fiɗo wiya duwuji muɗum ha gayna ɗaccite mbiyon wonde onon on jahata ko ma jama juule no oto ɗum fawi mbiyon ko haram waɗa ko barke son ñaami ko riba kala mbuɗu ngo ñamɗo hen ko riba ñamɗo waɗa ko barke soɗon bela soɗon metta oto woni ɗum ala ɗo fawide ala ɗo fawi hay hunde ala ɗo fawi son ndeeyi on ndeeyi ɗo poɗɗon deƴɗo on kaaɗi ɗo paaɗon haɗɗo wallahi Allah ene jogani on ko ɓuri ɗum sobo ma dañ tan poɗɗo e moon e lawol walla ko nande hen itta totta on rokkeɓe on ko nafata ko ɓen on ñagota ko ɗumen rokkoɓe on ko nafata ko ɓen on ñagota ko ɗumen enen gandi Allah enen gandi Allah sallallahu alaihi wasallam enen gandi andi andam hakkude moɗon e muɗumen enen gandi foddeji moɗon son bonnani dokkere on koko nafata dokkere on no yooɗi tottire on no yooɗi teddinere on no yooɗi kono arde jana ha jooɗo yaha jama ene yelo miskineɓe ɓe ganda ɓe ko ɓe gummutuɓe Allah andi jomumen kotirta Allah andi jomum ari no hotirta wiya haday chaque jomum toto ma temedɗi ruttam walla rokkuma ujunere ruttam on kaɗa andi ala ɗum ko lor la darara wala dirara ɗum ala hen onon noon ɓe tawodirmi hanki janese ceerno ma si ɓe kala tawanoɗo kañum mbimi mo tawaka haajam ala hen oɗon gandi mbaɗa ɗum mbimi on mbaɗi ko harmi on mbaɗi ko soofi ko ala e ndimagu ko ala e neɗɗagu ko ala e ballal ko ala e l'islam ko ala e diine koto yimɓe ngara janese mbiya gilli subaka janese gasa gilli subaka fo ɗaccite 11h30 jone ɗe woni mbir ma juuron jama nden ɗon hadaya hoto fawi mbimi hoto fawi hadaya ko forti walla ko woni